الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. نحمده سبحانه وتعالى على الفقه الإسلامي. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. نحمده حمدا يليق بجلاله سبحانه وتعالى، ونشكره شكرا ينبغي لعزته ولجبروته. ونصلي ونسلم على سيد الأولين والآخرين، وأفضل المصطفين، وأفقه الفقهاء، وإمام المرسلين، نبينا محمد المبعوث رحمة للعالمين، صلى الله عليه وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، وعلى أصحابه المجاهدين الأبرار الكرام، وسلم تسليما كثيرا. وبعد، en yetti Allahu tabaraka wa ta'ala yettoore nde o handi e yetteede e dow neemaaji makko e moƴƴereeji makko. Allahu tabaraka wa ta'ala, hiɗen jarna mo e dow oɗo fannu janngirɗo shari'a e ñaawooje dewe wi'eteeɗo alfiqhul islami. Kala mo Allahu tabaraka wa ta'ala faandani moƴƴere, o faaminay mo ka ɗo diina, ɗum woni o faaminay mo ñaawooje dewe makko. En toro Allahu tabaraka wa ta'ala yo waɗu barki e jonde nden e majlis on. Joɗɗini en ɗo ko fii faltagol diina meɗen, yo Allah faamin en, o windana en baraaji, o waɗa jonde men nden jonde malaaɓe. Ɓaawo ɗum, hiɗen du'ano ɓurnaaɗo tageefo nulira yurmeende, annabi meɗen Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Kamɓe ɓuri moƴƴude e ko Allah tagi kon fuu, kamɓe ɓuri timmude diina e dewal e jikku. Kamɓe annabiijo sallallahu alayhi wa sallam, Allah nuliri ɓe yurmeende e windere nden. Ɓe yottini diina, kamɓe laaɓani mofte ɗen reedu, ɓe acci en e hoore laawol jalbungol. Yo Allahu ɓeydu jam e kisiyee e dow maɓɓe, kamɓe e yimɓe bele bo maɓɓe e sahaabaaɓe maɓɓe ɓen, o hisina. Haray hiɗen du'ano ceerno meɗen wallifiiɗo deftere nde wonɗen janngude nden. Nde ɗo deftere wi'eteende Salatul Muslim, nde ceerno meɗen mawɗo tedduɗo, ganndo, wallifii e baŋŋe ñaawooje humondirɗe e julde e laaɓal. Ɓay man qala as-salah faqad qala at-tahara. Ɓe wi'i kala wi'uɗo julde haray o wi'i laaɓal. Mo wi'i laaɓal haray o wi'i dewal. Bi maana julde nden gasata ɓaawo laaɓal, laaɓal ngal ko ngal dewal. Non haray nde ɗo deftere Salatul Muslim, ceerno on, ko ɗum ɗo o hebbini e mayre. Ɗum waɗi o wi'i deftere nden Salatul Muslim, julde julɗo on. Kanko ceerno on Fahad, geɗal maaketeeɓe Salihu Suwaylih. Salihu Suwaylih, yo Allahu tabaraka wa taala yoɓɓe ko ɓuri moƴƴude en joddi, wakkilaare nde ɓe waɗan diina kan nden e ka nafa ko ɓe nafiri ɗee ɗoo mofte, immorde e ganndal maɓɓe e wallifanɗe maɓɓe. Eɗen ka deftere, eɗen hannde ko dambugal jeegaɓal ngal wonɗen janngude ka kitaab Salatul Muslim. Damal ngal, ceerno on no wi'i ngal al jurhu wal jabiratu wal arbitatu fil wudu'i wal ghusli. Ɓe maaki barme ɗen e kaɓɓol ngol e kool on, kaɓɓol ngol e notande nden, ka salligi e ka lonngal. Jooni hiɓe faala en jannude ngal ɗo damal, so tawi neɗɗo barmi ma o heli, ɓe nganndi temmeeje goo no woodi, ɗe yimɓe temmete ara fus fawaaka e hoore temmere nden, ko lekki tun waɗa accitira nin. Fii no temme sellira. Ñaawoore nden temmeere ɗon ka baŋŋe lonngal e salligi no ton. No woodi temmeeje goo kadi, akramakumullah, hara temmeere nden no waɗana lekki kool, koola e hoore ɗon. Maa ɗum, e ko wiyetee kon bandu waɗa, temmeere nden haɓɓida e lekki kin. Ñaawoore nden ɗon temmeere ko feere. Neɗɗo no wona hara himo heli, hara ko helande. Helande nden hara no wona ñawndireede non ko hiɓɓindirgol acca ɗon. No woodi kadi hara noone goo ko hiɓɓindirgol haa gasa kadi haɓɓa ma maha e hoore helande nden. Haray ñaawoore nde ɗo helande, haɓɓaande ma fiɓaande, e ñaawoore barme notaande, ɗum woni koolaande ma haɓɓaande. E baŋŋe salligi e lonngal. Idan, ko ñaawooje himmuɗe hittuɗe, yo Allahu arsiko en ko laaɓi e muɗum, e waawen gollitirde nafitoren. Ko ɗum waɗi ɓe maaki ɗo masailu, masailu, en wolay ɗum toujours, hatta ta ummal fa'ida, wali tastafida al judud. Ko fii haa nafa kan saakito, e fii si tawi heyɓe no woodi tawtuɓe en ka darsu, walla wonɓe tokkaade abral wasail, en travers darsuuji ɗin ka réseaux sociaux ji, hara ɓe waaway kamɓe kadi nafitorde ɗum. Wiɗen masailu ko kalima conjugaaɗo e noone pluriel. No wi'irte noon kalima on ko jam'u. Singulier makko on, mufrad makko on ko mas'ala. Jooni noon mas'ala ka yimɓe lugha ɓen ko firo. Ka yimɓe sharia ɓen firo mum no ton. Yimɓe lugha ɓen si ɓe wi'i mas'ala haray ko landal. Karamokooɓe sharia ɓen si ɓe wi'i mas'ala haray ko ɓe faandi ko ñaawoore. Jooni noon fannu mo wonɗen janngude on ɗo ko ahkamul ibadat, ko ñaawooje fii dewe ɗen, ko humondiri e dewe ɗen kon. Tentini ngal ɗo dewal mawnungal wi'eteengal julde. Ko ɗum waɗi haray masailu on ɗo ko fireten ko ñaawooje. Hein? Yewtereeji ko humondiri e ñaawooje dewe walla ñaawooje laaɓal. Ɓe maaki mas'ala arano on, al ula, al jabiratu wal arbitatu. Jabira e arbita, ko wiyetee jabira, koko koola, koolon, nota kon. Arbita, koko haɓɓa kon, ko wiyetee kaɓɓol ngol kon. Eɗon anndi bande no ton, bande à colle. Bande à colle, ƴetteteeɗo koole e hoore barme ɗen ma helu on. Bande no ton kadi haɓɓeteeɗo. Han? On ɗon ko malaffa. Yulaffu hawlal kasri awil jurhi. On ɗon ko haɓɓeteeɗo e baŋŋe barme ɗen maaɗa walla helu ngun. Jooni noon ɓe maaki hiya ɗiɗo, ma yuda'u alal kusuri. Ko kon ko fawetee, ko waɗetee e hoore kelu ɗum, kelu ngun. Kelu ko jam'u helu. Si heli, no wi'ee kasra, si ɗuuɗi ko kusur. Hiya ma yuda'u alal kusuri, ko kon ko waɗetee e dow keli ɗin, maanaa ka neɗɗo heli ɗon, wal juruhi e ka barme. Wal isabat fi udwin min a'da'il jasadi. Wal isabat, maa ka heɓi, ko woni heɓi on ɗo, ka tappi, maa ka siifi, maa ka woogi, maa heefi. Wonde ara neɗɗo no yawde tun, o ɓaaro gimmal ngal, o ɓaaroro yaadu, o tawa gimmal ngal siifi mo ɓanndu ndun. Maa o waalo jemma, o immo, o tawa o siifike. Si tiiɗi, tawa mo hatonjini waɗugol lekki. Ɗum ɗo fow ko ashiya tu'addu min al isabat. Ko heɓi mo kon. E fi ayyi udwin. Tawa kañum notande nden ma kaɓɓol ngol ɗum wi'en kool on e barme ɗe e bando on. Hara ɗum no waɗa fi ayyi udwin e kala teral min a'da'il jasadi e tere ɓanndu ndun. Jooni ɓe yeetike en ko ɗum wiyetee al jabira wal arbita. Jabira on hiɗen fira ɗum honɗum? Ko notetee kon koole. Arbita on ko honɗum? Koko haɓɓetee kon, ɗum woni bando on. Jooni noon ɓe wi'i hiya ɗum ma yuda'u alal kusuri wal juruhi, ko kon ko waɗetee haɓɓee e dow helu, ko kelu ngun e barme ɗen. Wal isabat, e ka neɗɗo on heɓi ɗon, maanaa goɗɗum heɓi mo e ɓanndu ndun, fi ayyi udwin min a'da'il jasadi, e kala teral ka ɗum ɗon waawi mo heɓude e tere ɓanndu ndun. Taa no hatonjini e kooleede maa barmeede, maa haɓɓeede. Ɓe maaki, saniyan, Idha arada al muslimu, si tawi julɗo on faalama an yatatahhara, laɓɓintinagol, fa yajibu alayhi, no waɗɗi mo taw, izalatu ma yamna'u, kon ko andanɗa hoore ma, hino haɗa. Hino haɗa honɗum wusulal ma'i, yottagol ndiyan ɗan, lil basharati, wonande guringil, lil bashara, flesh, ɓandu ndun. Mana si neɗɗo ari taw fi salligagol, ko honɗum adi mo waɗɗade? Ko kala ko haɗata ndiyan hewta guril ɓandu ndun, hino waɗɗi mo taw yo ittu ɗum ɗon. Ko ɗum addi hay o soɗagol ka salligi. O wusɗul yadayni on. Ko wiyeten kon, soɗagol ngol ka haala meɗen, ko addi ɗum ko si tawi goɗɗum no e juuɗe ɗen ko bonnata ndiyan ɗan, yo ɗum ɗon yahu taw. Si tawi no e juuɗe ɗen ko haɗata ndiyan ɗan, yottoyo e ɓandu ndun, juuɗe ɗen loota itta ɗum ɗon taw. Ko hikma on non. Ɓe wi sawa'an foti non kanat jabiratan aw arbitatan am ghayraha. Foti non kon ko haɗata ndiyan ɗan hewta ɓandu ndun, ko kool, kooliɗo ka ɓandu, ɗum woni jabira, aw arbitata, ma kaɓɓol, wano bandon, am ghayraha, ma ko wona ɗum ɗo. No wawi wonde socket mo on tigi watti, ma wawi wonde nebban ko on tigi gollitiri, graisse, ma peinture, ma ciment, ɗum ɗon fof sino e ɓandu ndun taw haray no waɗɗi neɗɗo salligotoɗo yo ittu taw. Si o salligo. Jooni noon ko honɗum ɓe faala en yeetaade ɗo? Ɓe faala en jannude fii kon ko tawata on tigi wawata ittude fii yo laɓɓintino. Faamodiri? So tawi ko nebban nangi ɓandu ndun, fii wota nebban ɗan haɗu ɓan ndiyan ɗan hewta basora o nguringil, haray ko on tigi lootu nebban ɗan itta ka. Si ko loope ko ya heefu itta e maɗa. Amma noon si tawi ko koɓolal temmere, koɓolal temmere fuɗɗi nde yorude, tawa temmere nden hande kadi hula bone ndiyan, ngal koɓolal ɗon koye ɓandu ndun jeya ka. A ɗaɓɓiraka ɗon hoɓɓitugol koɓolal ngal si salligo. So tawi tun koɓolal ngal hewti e yorande ko tata ngal supportay ndiyan, ko ya tettogal ɗon ha ngal samana hoore maggal. Yo Allah yurme mawɓe men, hiɗen andi ɓe wiyay wota hoɓɓitu koɓolal ko rammu barɗe. Koɓolal terme ɓe nayi accu samana hoore mum ka. Ɗon andi hikma on ko honɗum? Ko fiyota neɗɗo on hoɓɓitu koɓolal ngal barme yirito. Wona dow wasi, si a acci ɗon koɓolal ngal balɗe ma juutiray sabu ɗum. Kono ko ɓe woni wiide ko rammu balɗe, no woodi temmeje si ɗe nangi goɗɗo. Ko nambara molnaɗo. Si ɗum non fuɗɗike sellude, a wi ya hoɓɓitu, a hawrodiri e sengo ka terme on, temme on woni selliraɗo ɗon, a heɓi nambara. Joni aduna on, surtout fewndo men ɗo woni monde diabétique. Hein? Fewndo ɗo aduna on woni monde diabétique. Yimɓe fof no mari diabète, waɗa on ko temme. Ko diabète ɓuri hulɓinanade ko temmaɗo. Ko ɗum waɗi mawɓe ɓen innayno hoɓɓitugol temmere hay ka koɓolal ngal ko rammu balɗe. Ɓe hulɓina yimɓe ɓen. Joni si tawi koɓolal ngal no hoore bamme on fuɗɗike sellude, tawi ɗa wawi salligade salligo. Koɓolal ngal koye ɓandu ndun jeya. Amma noon joni oɗo kool ma oɗo bande, eɗa haɓɓiri ɗum barme ɗen. Ma eno haɓɓira ko heli kon. Ene sa'i be salligagol e lootagol longal. Heƴay ya ittu o kool, watta kool goo. Wona woni docteur jo waɗɗon ka. Haray ɗon ko ya terto ɗon kool on, ko ñaawore nden ɓe woni jannude ɗo. Salligoɗa loota teral ngal ha hewta sengo kool on, maska e hoore makko, feƴƴa. Ma salliga teral ngal fu ha hewta sengo kaɓɓol ngol, maska feƴƴa. Ko ɗum ɓe woni jannude ɗo. Bi khilaf, au contraire, si tawi barme ɗen haɓɓaki. Joni si tawi barme ɗen haɓɓaki, wona kool, wona bande. Wona wano ka meɗen ko ɓe watta haa ko on tigi nota. Notaka. On andi enen ga kool on ko lonti ko on notande, ko haa ko notateno kon ka. Eywa, joni noon si tawi ɗum ala e temmere nde hinde exposi, janjaran, kene teɗɗan. Hara nden ɗon temmere ko ya tamano nde. Mafhum? En famodiri? Nden temmere nde anndanɗa hoore ma ko wirtinde, ko wonde e kene, haray nden yette jallore ɗon ko nde tamande. Tawi nde haɓɓi, haray ko yondigi salligo. Loota ko ndiyam waawi hewtude kon fuu, ara ka haɓɓi ɗon maska e hoore muɗum feƴƴa. On anndi nde ɗo ko ñaawoore, hinde weli anndude, kono buyno majjande ka. Ko ɗum waɗi haray ɗen tori jama on wattangol haqqil. Wattangol haqqil ngol ko janngugol e lanndagol e heɗagol. Janngugol e lanndagol e heɗagol. Ko ɗum waɗi Nelaaɗo maaki wonu jannguɗo jannoowo, maa janngoowo fii yo anndu, maa ɗum wona heɗotooɗo jannguɓe ɓen lanndoo. Ko ta wono yade mo alaa e ɗiɗo fof, a woni malkisaaɗo. Haray ɓe maaki, "Iza arada al muslimu," si julɗo on faalaama, "an yatatahhara," nde o laɓɓintinoto wano salligagol ma lootagol lonngal ɓanta janaaba, "fa yajibu alayhi," no waɗɗii mo, "izalatu," ittugol taw ma yamna'u wusulal ma'i, ko haɗata hewtugol ndiyan ɗan, "lil basharati," ɓanndu ndun. "Sawa'an kanat jabiratan am arbitatan." Foti non ko kool ma kaɓɓol, notande ma kaɓɓol, "am ghayraha," ma ko wona ɗum ɗon. Jon non salisan, ka tammun ɗo. Ɓe maaki salisan, "Iza kana hunaka jurhun fi ahadi a'da'ihi yatadarraru bi ghaslihi aw khafa an yata'akhkhara bur'uhu, yaghsilu al-udwa ma ada makana al-jurhi, fayamsahu alayhi fil wudu'i wal ghusli." O yii, nanen en hawju wowlugol ngol. Ari. Ɓe maaki, si tawi laatike non jooni hino ɗon, hunaka. Ha, hunaka. Si tawi laatike hunaka hino ɗon, jurhun, barme, fi ahdi a'da'ihi, e gootel e tere makko ɗen kanko julɗo on. Yatadarraru bi ghaslihi, o lorroto sabu lootugol ngal teral ɗon. Bi maana o lootoray, o lorroray, o tampiray sabu honɗum? Lootugol teral ngal si ndiyam meemi. Aw khafa, ma o huli, an yata'akhkhara bur'uhu, nde ñawndigal makko ngal nennoto. Bi maana so o looti teral ngal, o yaawata ndikkude. Ɓay temme kañum si tawi na di'eele lekkeele ɗen, di'eele lekkeele ɗen ko waɗete temme kon. Ndiyan ɗama ko heewi kon, miɗo nanago e woɓɓe gono inna ɗan kadi ñawnda e terme. Kono scientifiquement, science on no opposi, awa sharia on no tawti science on kadi. Fii hen ɗum, Allah tabaraka wa taala wi, "Wa ja'alna minal ma'i kulla shay'in hayyin." Ka piiji ɗin fof ngurdam mum ko e temme woni, ko yani ko e ndiyam woni. Jooni noon nde ɗo temmere nde hatonjini e ndiyam. Ka fii yo nde dikku. Ko ɗum waɗi en tawi produit ji heewɗi ɗin ko temme ñawndirte kon haray ko liquide. Ko liquide, ko yo lootire temmere nden. Jooni noon en tant que ɗin produit ji ɗon jillindiraaka e ndiyan ɗan, hannde kadi ndiyan ɗan tun san ɗin produit ji ɗon ko yawgol irbita temmere nden. Har noon ɓaawo ɗo, mawɓe men no ƴettayno risque. Ɓay hari ɗum ɗo anndaaka. Produit ji médical ɗin, wano sukaaɓe ɓen si betinaama, ka kan jurnde ɓe yahata pansement ka. Ɓe nganndi ɗum ka, yawgol pansement ka jurnde. Ɗum haray ko yawgol bila on itte walline to, haray on tigi tambo fewtina ka jurnde ndiyan ɗan iwa dow ka towi piya. Koɓolle fof hoɓɓito. Mburdi e ɗuma fof ko wonno kon e mum ko hatonjina ko yahante labtaade kon fof fewndo iwa few. Haa njalba sal, on tuma wojja. Goɗɗum ƴiiƴam kadi yalta, on tuma noon ɓe waɗa kaaki ɗin noon, fofe note. C'était leur connaissance médicale. Allah tabaraka wa taala waɗi barki e muɗum. Hannde, buy e doginooɓe ɓiɓɓe mum ma taaniraaɓe mum ka labtaani, kañum ko noon ñawɗiranno. Allah tabaraka wa taala bonnata yangi. Kono fewndo ɗo, si on tigi tiindori noon, sabu ñawndirɗo on heɓike, no annda ka ñawndete, o yaari ngoya sengo, hay si o ndikkoye kadi neeɓay. Hay fewndo on tuma ngoy hari beti neeɓayno, si dikka. Sabu suivi alaa anndugol fewndo ɗo, koɓolal ngal no haawi naani iwde, ma haana iwde. Ɓe limiray tun balɗe, on tigi yaa daro, ɓalli ɗi non fotata ka baŋŋe ƴettugol ñawndigal ngal. On tini. Donc, ɓe wii ɗo, haray si tawi woniri non, aw khafa an yata'akhkhara bur'uhu, ma on tigi no huli wota nenno ñawndugol ma eni ndikkugol makko ngol, yaksilul udwa, haray ko yo lootu teral ngal. Jooni wi'en barme ɗen ka junngo woni. Ɓe wii ko yo lootu ɓanndu ndun. Yani yo lootu junngo ngon. Ma en wii barme ɗen ka koyɗe ley ga woni, ko yo lootu koyngal ngal. Ma barme ɗen ka tiinde woni ma ka kuupi, yo lootu teral salligetengal ngal. Yo lootu ngal ma ada makanal jurhi, ko wona nokku barme ɗen. Bi maana yo lootu teral ngal haa heddo nokku ka barme ɗen woni ɗon. En faamodiri? Fa yamsahu alayhi, o fitta e dow barme ɗen, o maska. Ɗon ko yo fittu. Fil wudu'i wal ghusli, ka longal wo, ka salligi wo. Ka salligi wo, ka longal wo. Détail mo mi attori on nanen ɗa, si tawi barme on, woni barme on himo hecciɗi, himo e kene, o haɓɓaka taw, o koolaka taw, o waɗanaka lekki taw, oɗo ñawore makko nden wona ñawore nde ɗo. Nden ɗo ñawore ha ando elan barme ɗen ko yontigi taamu. Kono so woni ñawdowo barme ɗen hendike ɗe, ma waɗowo lekki o waɗi, woni ko kool o kooliri, woni ko kaɓɓol o waɗi, woni kono warrete kamen nin Fuuta notama, kakeli wogama, jillindirama, e ko jillindirte notama, hande kadi on tigi na yo taamu. En famodiri? Hande kadi ko yo lootu teral ngal ha o hewta nokku ka barme on woni ɗon, o acca ɗon, o maska. Maskugol ngol ko fittugol e hoore barme on. Ko ɗum ɗo woni ko selli kon ka fiqul islami, ka sharia meɗen. Rabi'an ɓe wi, "Iza kana hunaka jurhun," si tawi laatike non hino ɗon barme fi ahdi a'daihi, e gotel e tere makko ɗen, yatadarraru bi massihi, si tawi wurin o wi yo masku, temmere nden kadi o lorroto. Aw khafa ma o huli, an yata'akhkhara bur'uhu, nde nennoto ndikkugol makko ngol, ɓe wi ɗo, "Fa yaksilul udwa wa yatruku makanal jurhi." Ɓe wi ɗon haray ko yo lootu teral ngal, o acca ɗon nokku barme ɗen. Wa ba'da an yantahi min wudu'ihi, ɓaawo nde o gayni salligi makko on fuu, aw ghuslihi ma longal makko ngal, yatatammamu li hadal jurhi, o tamano oɗo barme. O tamano oɗo barme, alladhi lam yuksal wa lam yumsa alayhi. O barme mo anndanɗa hoore ma ɗo lootaka, maskaka, mana fittaka. Ɗo ceerno on itti en e ɗiya mazahibuji, ɓe ɓuri en e ɗiya mazahibuji, ɓe artiri en ka mazhab maɓɓe, mo ɓe woni on, mo ɓe taaki on e muɗum. Ɗo noon mi ala en yetare ko mazhab hombo, sako goɗɗo inna min naami on mazhabu ɗon, a mi jangata hande kadi nde deftere ɗo. La budda an nadrusa al mazahiba al arba'a. Mazahibuji ɗin wurin ko fawqa arba'a. Hiɗi ɓuri nayi. Faami? No woodi wano Ibn Rushdi en ɓe waɗno mazhab. Karamo ko ɓe heewɓe no waɗi mazahibuji. Kono ko ɗiɗo nayi ɓuri lollude hande, Hanafiya, Malikiya, Shafi'iya e Hanbaliya. Ɗiɗo mazahibuji, ɗi fof e majji ko ɗi janni kon, ko e dow sunna annabijo on sallallahu alaihi wasallam. Heɓe ara noon ɓurda dalilaji selluɗi ɗin. Ta oɗa no dallinori hadis, oɗa acca ñawore nden sabu dalil mo oɗa dallinori on, hadis on ko lowɗo. En famodirde? Ɓeɗo no dallinori oɗo hadis e hunde kaari. Ɓeɗa aroya sabu andugol maɓɓe lowgol on hadis ɗon, ɓe terto on dalil ɗon, ɓe adda goɗɗo goo. Eɗen jonni misal ngal, ka fi tamamuye, tamagol ngol fittugol han ka suɓɓundu jungo ɗo, e fittugol han ka holɓundere montoron ɗo. Heno windi, ka tamamuye fi fittugol jungo ngon han ka suɓɓundu jungo, ilal mirfaq, aw ilal mirfaqayni ka. Heno windi, ka tamamuye na ya feƴƴu holɓundere jungo ngon ɗo. Ɓeya jogiiɓe hadis, yani hadis, dalil maɓɓe on, ka fittugol han ka soɓɓundu jungo ɗo, hadis on, dirayatan, ka ilmul isnad, sanad wal isnad, hadis on ko lowɗo. Idan ñaawore maɓɓe nden wawatake ñaawitirede ka ɓeya, wawata dartade ɓeya. Sabu si ɓe landama ko honto tippuɗon ha wiwɗon ka tamamu yon tigi fitte han ka sengo jungo ɗo. Ɓay law kana dinu bir ra'yi, la kana asfal al khuffi ahaqqu bil masi. Sayyidina Ali yamaki, si dina ko feere yareteno, haray no maskugol khufuje ɗen ka, ka ley masketeno ka. Sabu ko ley on, ley teppere, ko teppere nde woni tippude ley ni ka. Kono ɓay ko bindi ko dow ga maskete. En famoniri? Si tawi no diina ko feere yareteno, bobo ko onde tuma jonneteno inde mum. Ko sanga o watti wolde ka. Wiye fi yo andu no wiyete, ɓay joni o wawi wolde ka. Kono bobo inde, innete ara o anda o innama. Nyande jeɗɗi. Ɓuri nyande o jibina, ko nden nyande nene makko e be makko sowndotomo ko ɓe wimo kon. Nyande jeɗɗi ɓe feññinana en enen julɓe ɓen, ɓe femba hoore nden, ɓe peesa leyɓi ɗin, ko ɗum hawri wo e kanŋe si peesama, ɓe ittana mo sadaka. Ɓe hirsana mo dammi ɗiɗi si ko ɓiɗɗo gorko si heɓike, si ko debbo dammol, si ko gorko fahin kadi si ɗiɗi heɓaaki, ara ɓayna baaba bobo wallinte hirse, o hirsa ko heɓi kon. Si ɗum kadi heɓaaki few, o ñawlo haqiqa on. Si ɓiɗɗo on anndoyi ben mum heɓaano ko hirsana mo, o hirsana hoore makko, hay si ko mo duuɓi 70. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam, kamɓe teddini hoore maɓɓe. Kamɓe waɗi hoore maɓɓe sunna bila. Sunna bila kamɓe waɗi hoore maɓɓe. Sahabaɓe buy silmuno ari naati ka diina, tawi woɓɓe heɓi duuɓi 70. Ɓe anndi fii o sunna bila, ɓe lanndi Nelaaɗo, Nelaaɗo maaki sunnino e hoore mum. A ko ɗum waɗi, si on tigi woni haa o woni, hay si tawi o woni jontaaniraaɓe, si tawi o waɗaaka sunna, si anndaama, si kanko o waɗaari, haɗa yo julɓe ɓe wallu mo waɗee. Ko ɗum waɗi miɗo maanditi, yo Allah yurme yaafo. Ko min pay koy ni, min nani wonde mawɓe no waɗa bila. Ɓe alaa ka yiideede. Ko welsidaare mawɓe non ka pay ko yaagal. Ñande o jibinaa nden, yo inne innde makko nden, o nana ɗum, o waɗe bila nden ñande ma yontere nden ñande. Innde nden feññinee. Jooni non, ɗiɗo fof ka sunnaaji, sunanul fitra jeyaa. Haray ɗo, ko selli kon, si tawi barme ɗen eno waawa maskeede, fitte. Haray ko yo on tigi lootu teral ngal, o fitta e hoore barme ɗen. Tawi barme ɗen waawetaake maskeade, ɓay ndiyan kan ko jes e hoore barme ɗen, wano o barme keso mo wiiɗen ɗa, ma hulanaaɗo ta ronku sellude, haray ko yo on tigi lootu teral ngal haa ngasa, o acca ɗon kon ko barmi ɗon, o taamoyo. En faamondiri? Haray on tuman o taamoyo, ko ɗum ɗon woni ko selli kon e masala on, yo Allah wonu ballo. E jowaɓun ɗum ɓe maaki, mi sikku ɗo faamike, si feƴƴen. En avancay? Tayyib. Jowaɓun ɗum ɓe maaki, iza kana la yastati'u izalatul jabira. Si tawi non neɗɗo on taaqanaaka ittugol kool on, awil arbita, ma ittugol kaɓɓol ngol, ɗum woni e band on, asna al wudu'i, fewndo salligi on, awil ghusli, ma longal ngal, li wujudi mashaqqatin, sabu woodeede ɗon satteende. Jooni koolji ɗin, hiɗen anndi wano koolji goo, si o koolaama e ɓanndu ndun, haray date no waɗa ko kool on ka accitata ɗon ka. Ko fewndo ɗon nanngata kool on itta, hara lorra waɗaari. Si ɗon hewtaade a wi'i a ittu fayda, a ittoray kañum e kucce teewu. Band on kadi no woodi no haɓɓire, ittugol mo ɗon ko tana. Tawa produit ji ko waɗa kon e makko accitaari. So a wi'i a ittu, satteende waɗay. Ma no haɓɓira non woni, an on jooni wano ɓe maheteeɓe, ɓe junngo mum ma koyngal mum mahete si heli. Enen eɗen waawi ittude ɗum ka quartier ga, be ka hôpital. Donc, nden ñaawoore ɓen jonnude ɗo, e ɓe wi'i, aw khaafa, ma tawa neɗɗo no huli an yata'akhkhara bur'uhu, nde dikkugol makko ngol nennoto, ma zahara min al udwi, fa yaksilu, ko yo lootu, ma zahara, yeru ko feeñi kon, min al udwi, e teral makko ngal, wa yamsahu alal jabirati, o ara o fitta, o maska e hoore e koolon, wal arbitati, e kaɓɓol ngol. Bi maana, haray ko feeñi kon e teral ngal. No waawi wonde ɗo jooni hara ka hoore on tigi barmi. Hinde fusi, kool njano no waɗa. Ko seeɗa ni heddi e hoore nden. Yeru kon ko heddi ɗon ko yo lootu. O waɗa e ndiyan o loota. Maana o maska. O ara o maska e hoore barme ɗen. Wi'en ka koyngal. Ado holɓundere nden, ma junngo ngon ado soɓɓundu ndun o barmi. Ma heli, si tawi tun no woodi ko feeñi e ɓanndu ndun ɗon, ko duwano looteede kon, haray ɗum ɗon ko yo loote. Ko heddi kon o maska e hoore muɗum. Idan na yon tigi yanu tun maska, yo anndu ɗum ɗo taw. En faamondiri? Sadisan, jeegaɓun ɗum ɓe maaki, laysa lil jabirati wal arbitati waqtun muhaddad. Ɓe maaki ko ko wiyetee kool e kaɓɓol, ma wiyen notande ka haala meɗen tigi, kool on. Ko ko nota ka hoore barme, ma o barme ma helu haɓɓaaɗo, ɓe maaki alana ɗum waqtun muhaddadun. Tan, maana saa'i happaaɗo. Wonde ko haa ɗo haray ko ya ittu, ma haa ɗo ko ya fuɗɗo salligaade. Ma si a maski e hoore barme ɗen, hoore koolon ma kaɓɓol ngol, haray ko haa ɗo. Si ɗon hewti, salligi ma boni. Jooni jonnen misal, neɗɗo seteejo. Ɗen anndi fanni mo ka safaari, haray mo newnana ɗuytugol julde ka. So hewti ka o yahi seteyaagal ngal ɗon. Hadiise goo no wi'i mo okka balɗe tati ɗuytugol julde. Gila ɗon ko yo timmin. Hadiiseeje goo ari, mazhabul jumhur on, hadiis Abdullah ibn Umar on, o yaari wonde ko hay si ko fodde ngurndan wonta ɗon, si ko koɗo aray ko ya ɗuyti julde. Si tawi tun ko a hootoowo. Kono ko honɗum woni ko ɓuri sellude kon, indal ulama? Karamokooɓe ɓe wi'i si tawi ka arɗa ɗo seteyaagal ngal, hii, a neeɓay ɗon. Kono a anndaa nde hootata. Ɗon haray ko honno wiyetee, naa koɗu annde kadi ko hoɗo kaa. Jooni wano yawɗo Amérique ɗaɓɓugol buuɗi maa yahi Angola. On no yahude. Si goɗɗo noddii mo jooni ni ene koto Mamadou honde tuma aroton. Eya ɗum ɗo jooni kono newori wo kaa. Oɗo hannde kadi naa yo ɗuytu julde. En faamoniri? O ɗuytataa julde. Sabu honɗum ka o hewti ɗon anndaama ɗo o hoɗii taw. Amma si on tigi anndaa, si on tigi no jogii programme, a do haray miɗo Amérique ɗo, kono ko yeru lebbi 4, maa lebbi 3. Si tawi retour on ko prévu, haray ɗon hino sella ka ɗuyta julde. En faamondiri? Ani ɗo no waɗi waqtul muhaddad. Taamaamuye kadi, haddu makko on ko honɗum? Ko haa mbonnay ɗo salligi, yanay on tigi. Maa honɗum haa ndiyan heɓo. Ka ndiyan heɓi wo ko feƴƴunoo kon, sellidi e taamaamuye. Ko aroyta kon fow, ko salligi gollirtee kaa. Idan haray maskugol ngol ka hoore barme maa ka kool, ɗum ɗo alaa tan. Tan on ko haa on tigi ndikka, kool on ittee maa helu on firtee. Ko ɗum woni ko ɓe faalaa en jannude e nde ɗo toɓɓere hittunde himmunde. Tawi ɗon kadi faamike feƴƴen. En feƴƴay. Saabi'an, jeeɗiɗaɓun ɗum ɓe maaki: "La tushtaratu taharatu li wudu'il jabirati, li wad'il jabirati wal arbitati. Fa yajuzu wad'ul jabira ala ghayri tahara, wa yajuzu lahu al mashu alayha." Ɓe maaki: "La tushtaratu", waɗaaka sharti. At-taharatu. Ɓe maaki: "La tushtaratu taharatu." Laaɓal ngal. Ay, janngaari mo fow. Mawɓe fayda no kaptude ɓuri on ngo onon ɓe sukaaɓe. La, oya yimoowo wi'i, "La tatruku na'ima yuqizuka, fa innahu arun alayka idha fu'il." Wota an, mana wota ɗaaniiɗo wi'aaɗo ɗaanike few suddaama no anndaa no ɗaani, wota findine. Si ɗaaniiɗo findinii ma, haray no hersinani ma ka. Tawi mawɓe ɓen e wi'a ɓe alaa yiide moƴƴa. Na non woniri? E wi mawɓe yi'ataa moƴƴa ma, e wi mawɓe ɓen, a est-ce que ɓe no faamude ma ɗo ma? Tawi kamɓe anndintinta en, haray no hersinani en. Soften. Soften. O anndi ganndal, kono ɓanndu ndun softiri wo haqqirki seeɓiri, no seeɓiri wo ko non ngal naatiri. Ok. No jeeyano e ko anndorta ɓanndu ma no softi, ɗa yaadde fii nannde nden, si ceerno on diwi hara annday. Idan, laysa lil jabirati wal arbitati waqtun muhaddad. Koolon e kaɓɓol ngol woni bandon alaa tan happaaɗo. Wa innama hiya miqdarul hajati ilayha. Bandon e koolon, ya anndu tun kañum embere mum on ko yeru ko haaju woni kon e mum. Yeru ko haaju yani kon. Si tawi ko helu, haray haaju on ko haa ndikka ka, haa ñande haɓɓuɓe ɓen itti. Si ko kool, ko haa ñande docteur ɓe wi'i ya ittu, ma kool on acciti, tawi selli ka. E kadi neɗɗo no haɓɓa kool hara o barma, o hela. Hay bandji goo no haɓɓire sabu ronkere, ittugol ronkere. Bandji goo no woodi ɓoositorɗi. Sa haɓɓi a waalike bimbi, sa immike a tawa a softi. Surtout hara yimɓe jogiiɓe hypertension on ni, mana ñabbuuli liɓa, tijjaaɗi ɗi liɓay goɗɗo. Ɓe conseillay mo ɓooseede ma haɓɓagol nde no waalo e koywa muɗum. Jooni non ɓe maaki ɗo jeeɗiɗaɓun ɗum, la tushtaratu at-taharatu, shartinanaaka laaɓal ngal, li wad'il jabirati wal arbitati. Aywa, haani lannaari? Ok, ɓe wi, ok. En anndi fa iza ntahatil hajatu. Si haaju on lanni e bando ma kool on, hannde kadi wajaba izalatuha, haray waɗɗike ittugol kool on ma kaɓɓol ngol. Qabla al wudu'i, ado on tigi salligaade, awil ghusli, ma ado lonngal. Si tawi jooni helu ngun selli, hannde kadi sellata ka maska e hoore bandon. Si temme ndikki, hannde kadi a waawata maskude e hoore koolon. Haray hannde kadi ko a ittu kaɓɓol ngol. Ko ɗum si ɓe addi nde ɗo toɓɓere, la tushtaratu taharatu li wad'il jabirati wal arbitati. Shartinanaaka laaɓal ngal o salligi ma lonngal iwgol koolon ma ko wiyetee kon itteede, ma lelugol awa. Kool on ma ɗum bandon. Fa yajuzu wad'ul jabira ala ghayri taharatin. Ino sella ka Ka on tigi waɗa kool ala gayri taharatin wa yajuzu lahu almasu alayha. Tayyib, kool on o shartinanaka yani ka waɗugol kool on ka barme, ma ɗum kaɓɓol ngol ka hoore barme, waɗanaka sharti be salligoɗa si waɗa. En faami? Ka hufuuje, wattagol hufuuje ɗen, ma soketi on. Sharti on fiya masko e hoore mum ko on ɗum. Lubsuhuma ala taharatin ka. Ko ya watto soketi wongol, ma hufu on hara ko e hoore salligi. On tuman kala.